A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wassalamu ala ibadihi allazina istafa wa ba'd. Haray musidɓe julɓe tedduɓe wonɓe men ndarude ka page meɗen ɗo Facebook Lawol Kisal, wano jondirnoɗen nden programme on, hande hiɗen mari fottugol ɗo waɗugol yewtere seeɗa ka Lawol Kisal ɗo, inchallahu, fi juulirde meɗen nden haray inchallahu laaken. Joni noon haray ko ɓuri moƴƴude e ko fuɗɗora fof haray ko deftere Allah nden inchallah. Haray en nodday ɗo karamokoɓe maɓen, ceernoɓe meɗen inchallahu, ɓe feƴƴinanay ɗo yoga e ayeje e Qur'an inchallah. Si tawi haray ɗum ɗon feƴƴi, inchallahu en jonnoyay konngol ngol haray directeur juulirde nden ɗo, Masjidu Ibadur Rahman inchallah, ɗum ko Alaji Ahmadu Tijjani Diallo Afia inchallah, ɓe yeeto en alhaali situation juulirde nden ɗo. Haray si tawi ɗum ɗon feƴƴi, en jonnitay directeur meɗen on, directeur Masjidu Bilal on, ɗum ko Alhaji Oustaz Mouhamadou Salihu Diallo, inchallah wooda ko ɓe yowiti seeɗa e hoore yewtere Alhaji Ahmad Tijjani nde. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, inchallah, haray bi iznillah, haray on jonnito e musidɗo moɗon o wonɗo e wolde ɗo, Abdallah Diallo, wooda seeɗa ko o lerɗini, inchallah, ko honno waweten tambitorade ndu suudu Allah ɗo, inchallah, bi iznillah. Haray si ɗum ɗon feƴƴoyi bi iznillah, en jonnitay kadi imamu meɗen on, haray Oustaz Abdoul Wahab Jegite, imam on juulirde Mas Bilal, inchallah, wooda ko ɓe waɗi taaliki seeɗa e hoore yewtere an nden. Haray si ɗum ɗon feƴƴoyi, haray amir on Bruxelles ɗo, Oustaz Allah Reni Sow, hafizahullah, haray hiɓe ga, woodo e kamɓe kadi ko ɓe yowiti seeɗa e yewtere e hoore ko yewta ɗo kon fof, inchallahu. Wa akhiran ka fen, haray waɗen du'a on, hiɗen wondi ga e mawɓe meɗen, inchallahu. En toriki Allah yo Allah newnu feƴƴe e hoore jam moƴƴere. Haray miɗo jonna ɗo micro on, Cheikh Abdoul Wahab Jakite, falyatafaddal mashkuran ma'jura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Musidɓe julɓe tedduɓe, nokku kala ka wonirɗo men hiwri kon hirango diina, men salmini on salminagol Islam. Nden toro Allah subhanahu wa ta'ala yo taw haray ɗum jam. Hara Allah newnani on hoori e lewru suuma e jam. Kala kadi nawnuɓe ka communauté julɓe ɓen fuu, yo Allah ndikkinirɓe cellal. Kala maayuɓe hakkunde men ɓen kadi, yo Allah yaforɓe sabu yurmeede makko. Bref, haray en alaa ɗuɗɗinde e on tarjama ɗon haray. Ko fii nde juulirde men wonde laaken ɗo haray ɓe noddi mbiyen wowlu ɗo konnguɗi yogaaji e muɗum. Fii anndingol on ko honno fewndorɗen ɗo ila ƴetɗen ngo place e 2013 haa weetango hannde, alhamdulillah. Wonana ko ɗo e gooto e men enen wuurirɓe Europe ɗo ɓen, surtout particulièrement Belgique. Haray nafoore ko jogiɗen e placeji men ɗin fow. Ɗo kadi haray no walliti en mberu ko tawi no haani wallitaade ko. Haray nder ɗum ɗon, fewndo ɗo ni, haray meɗen landi julɓe ɓen, fii no o place ɗo wawete sodirede, ko waɗi noon mbuuɗi no mankiri en. Yeru embere 295 000 wonande wonɓe Belgique ɗo ɓen, ɓe ala nder Belgique ɓen 295 000. Place on ɗo ko 1200 mètres carrés, 1200 mètres carrés. Haray hiɗen mari ko yoni 1 kilomètre e ko fawi seeɗa. Haray, ka o place fewndi ɗo ko à 10 minutes koyngal ka Palais Royal de Laeken. Donc autoroute on kadi ko à peu près 15 minutes fi yaltugol yara e autoroute je kawti falira. Donc haray jooma sundun ko julɗo himo yiɗuno yo luttutu e juuɗe men, par ce que no woodi wonɓe prêt fi limugol sooda kas. Kono o wi ɓa hari enen en nangi fi mum, en waɗi kadi ko julurde woni e mum. Voilà, ila 2013, donc o wi o ala jaɓtude juuɗe men. Donc haray noon yaka seede meɗen, geren, toroɗen julɓe ɓen fou, mo be ko wawi. Haray ko ɗum ɗo woni nafa on e hoore muɗum. Haray wona ɗuɗɗingol haala wi e dow salaji moɗon. Haray meɗen tori on ballal, min waɗino programme fi yo taw mètre carré, sen sendino mètre carré ji wulure. Hay si goto kala ko 300 euro heɓanen e nder aduna o, en wawa sodde place on lutta fi yo darnugol ngol. Ɗon ɓiɓɓe men no wawi aroyde tambito si enen en hunnanali. Kono fi yo place on luttan en wano luttiranen Gare du Nord non e Masjidi Bilal, wano Masjidi Taqwa luttirani en non, nafoore nde luttanayi wano Masjidi Aboubacry en, Alhaji Moussa Mayi no hafisahullah, yo Allah subhanahu wa ta'ala yaforɓe sabu yurmede, kono place on koyne woni nafitorde. Haray noon konnguɗi an ɗi nduuɗi, haray meɗen tori on, yo on wallito fi sabilillah. Wassalamu aleykum wa rahmatullah. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray ɓaawo yettugol men Allahu subhanahu wa ta'ala, du'ano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Haray meɗen weltano non ɓe musidɓe julɓe wonɓe men e ndaarude ɗo ɗen. Hiɗen tori subhanahu wa ta'ala yo Allah jaɓan en korka men kan. Haray no Alaji Tijjani maakiri non, directeur juulirde nden Ibadur Rahman Laken ɗo ɗen. Haray meɗen tori onon jama julɓe ɓen fow wallitagol no hendoren nde nokkure ɗo nde tabita e juuɗe meɗen. Sabu non haray ko Allahu subhanahu wa ta'ala wi en kon ko innal masajida lillah. Hina dey innal masajida li Alaji Tijjani ma o li Mamma Saliou ma goɗɗo go'o. Haray non min en tant que directeur juulirɗe guinéen wonɗe Belgique ɗen ɗo ɗen, haray il est mon devoir toragol jama on fop yo wallito en no hendoren nde nokkure. Sabu non haray nokku ka central ka halfinɗon miɗon, Masjidi Bilal, en soodi nokkure nden, alhamdulillahi no e juuɗe meɗen. Nokkure ɗiɗaɓere nden hino e location depuis 2008, ɗen hunnande fof no marsude, alhamdulillah. Kono wota en yejjutu kadi, no woodi musidɓe meɗen nanguɓe kadi e inde men enen Guinéen on, wano Masjidi Taqwa wallindirɗen haa ɓe waawi soodude, wano Masjidi Nour hiɗen wallindirde ni ni, wano Masjidi Aboubacry en wallindiri haa gasi ɗon kadi. Ko wano non juulirɗe heddiɗen hay Bruxelles ɗo ɗen hiɗen jogii wano Anneessens nanguɓe kadi e inde men en fof. Haray kamɓe Alaji Tijjani hannde kadi si ɓe yiltitike e meɗen haa min mo waɗɗo yeeso mum fee juulirɗe ɗen, ye en toro jama on, ye en wallindir wallito ɗen ɓe. Haray meɗen tori on fop moɗon wallindiren no nokkure nden hettiren nde hara nde fuutaaki en. Enen non jama wonɓe Belgique ɓen haa Bruxelles tentini wonɓe Laken ɗo, hiɗen anndi nafa nokkure nde wonande en. Sabaneede ma en waɗay ɗo haajuuji men ɗin, en juulay ɗo juma men on, jama on no mooɓi ɗo, a tawa juulirde nden no heewi tew, Marocain e ko wona Marocain, kono tawa hiɓe habbi en ko ma ko wi'uɗen kon feƴƴay muɗum, sabaneede ma non ko enen woni commande. Si en hunnanaali non jooni woɓɓe goo arti e muɗum, hina woni, ɗen woni contre, kono yen anndu tun en dirigi o ko jeyɗen kon. Haray men torike on wallindirgol yoɓa mbuuɗi ɗin ka compte ɗo wonande yoɓoowo e compte, wonande jonnoowo liquide, haray jonnuɗo e menen, E membre bureau on fof, min waaway wallitaade no ɗi hewtira. Kamɓe bureau joɗɗinaaɓe laaken ɓen ɗo okkipiiɓe Ibadu Rahman. Si wonaa ɗum le kadi, kaalisi on no waawee naɓeede nokkeeli ka siɓɓe men Gineyen ɓe ɓen woni e njulaade ɗon, ka ɓe jogii magasin ji ton, wano ka Alaji Sanusi, wano ka koto Abdullahi Dalaba, wano ka koto Julde, wano ka Alaji Sadio, wano ka koto Juma, wano Belgo kadi ka koto Badra, haa ka Alaji Sadio, haa ka Oustaz Mawiya. Nokkeeli ka yimɓe men Gineyen ɓe jogii magasin ji e restaurant ji fof, si on tigi hewtinii, yo ɓangin tun awa ɗo ko fii juulirde nden laaken. Haray faamike, anndike naa juulirde nden Bilal, wonaa juulirde Molenbeek, ko fii laaken on tigi addi. Haray jamaa on fof no weltana, no tora ballal. Haray assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, kala ka wonɗon e ndaarirde men e aduna Allah on fof, on nani maakuuji ɗin ɗo, alaa ko waɗe taaliiqe e hoore muɗum. Haray ado min ka yewde ɗo e nder konnguɗi jowi, ko adii ko mi weltanike julɓe ɓen fof, o participation mo ɓe waɗi taw fii ɓe musiɓɓe meɗen faatiiɓe Amérique. Haray jawle ɗen heɓike, directeur o waɗani en honno compte rendu fii muɗum. Yo Allah yoɓɓe sabu o initiative mo ɓe waɗi ɗo, ɓe darike fii musiɓɓe maɓɓe faatiiɓe. Yo Allah okkor ɓe kamɓe kadi ko daroo fii maɓɓe ñande hewtani ɓe ɗon. Onon waɗuɓe mbuuɗi fof e anniyinooɓe waɗugol fof, tawata woɓɓe hewtaari ma innama yoni hannde kadi, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Jooni noon dambuɗe moƴƴere ɗen ɗe lannata. Allah sokantaama dambugal sina o udditaniima kadi dambuɗe 10. Haray en waɗii fii ɓe musiɓɓe meɗen faatiiɓe ɗo, jawle ɗen heɓike. Hannde kan noon ko honɗum hikkanii en ɗo kadi? Ko waɗugol fii nokku ɓurɗo moƴƴude on e hoore leydi ndin. Alayhi wa sallam ɓe maaki, mi anndaa haa tuma mi lanndoo Jibril. Nelaaɗo lanndii Jibril, Jibril inni min kadi mi anndaa haa tuma nde mi lanndii Rabbul Izza, ɗum ko Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril ƴeewi ka kammu jeeɗiɗaɓo, o inni ene Allah nokkel ɗin fof ko honto ɓuri e moƴƴude? Allah subhanahu wa ta'ala jaabii Jibril, Jibril ari jaabii Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo jaabii lanndii ɗon, wo khayru biqa'il ardi ko almasajid. Ka ɓuri moƴƴude e nokkel ɗin fof sur la planète e hoore leydi ndin, haray ko juulirdaaji ɗin. Jooni noon ko fii o nokku ɗo wonɗon e waɗude jawle mooɗen fii ko tawoyon ka qabru mooɗon. Ñande fottoyɗon onon e Munkari e Nakiiri, ɓay pelleti on fottoyay, en heɓay, mi heɓay en fof meɗen lande qabru, hara hiɗa woodi ko ardinanɗaa hoore ma. Mi heɓay landal, en fof meɗen en heɓay landal, maza qaddamta li nafsik? Ene ko honɗum woni ko ardinanɗaa hoore ma? E ko moƴƴi. Allah inni ka Qur'an makko, wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Bani Adama mara hay huunde si wonaa kon ko o yangani, ko waɗani hoore makko. Jooni noon tentinii noon kadi ko e nder lewru suumayee. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo afdalu sadaqa, ko ɓuri moƴƴude e sadaka fof, ala sighati tafdil, wo ko sadaqatun fi Ramadan. Ko sadaka ittaaɗo e nder lewru suumayee. Tentinii noon kadi hara o sadaka mo ittataa ɗo ko fii suudu Allah. A ittirtaa ɗo sadaka fii yo o nokku soode, fii ya wonu imam, ko li wajhillah. A ittirtaa ɗo fii ya wonu directeur, ko ittirɗaa ko fii Allah. Allah inni honno, ko honno o yiɗno Sayyidina Abubakar ka Suratul Layli ɗa, wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Ila arɗen ɗo, wano directeur on holli ɗo, 2008 fuɗɗiɗen ɗo fii juulirde meɗen Guinée. Kono ɗen juula ɗo e juulirdaaji Marocain ɓe. Ɓen sincunooɓe ɗen juulirdaaji fof maayiino. Kono hannde kala e meɗen naatuɗo ɗon juuli juma, ma juuli waktu, ma waɗi bayaana, ma janti innde Allah, ma janngi Qur'an, ɗin baraaji ɗon tawoyay ɓen Marocain ɓe fuɗɗinoo ɗum ɗon ka qaburuuji maɓɓe. Ko ɗum ɗon jalbinanta ɓe ton. An kadi ɗo wonu Amérique, wona Australie, wona e nder Europe on fop, wona haa Afrique, a nani o appel ɗo, ko Allah woni ko noddi on. O inni on, "Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana?" Ko hombo e mooɗon woni ñawlayɗo Allah ñamaande moƴƴere? Allah yeeti ma kadi résultat on, "Fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira." Allah sowana ma ɗum, o multiplier ɗum, cowalle, cowalle, haa 70, haa 700, haa guluuji 700, haa tawata adadu o wo anndaa si wonaa kanko subhanahu wa ta'ala. Ko kanko pet waawi waɗugol sifa ɗum ɗo. Ko an non anndi, Allah no ɓurma anndude kadi ko jelu jogiɗaa. O noddiima fii suudu makko ndun, e nder honto kadi continent européen, E nder honto kadi ka capital Union Européenne noddaɗa fii ya waaw wonugol sabu suudu Allah daroo ɗon. Waɗirɗo mbuuɗu gooto li wajhillah fii yo Allah darnano e suudu ka nder aljanna. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki honno, "Man bana lillahi masjidan," wonɗo wo wonɗo mahanɗo Allah juulirde, wonɗo wo Allah mahanɗo Allah juulirde, Allah mahanoyay mo suudu ka nder aljanna. Bi maana Allah innaari o waɗanoyte aljanna. Ka nder aljanna mo mahi suudu ma ndu kay ko nder to wonoyta. Hara suudu ndu ko honno ndu darnira? Ko birikiire kaŋŋe e birikiire kaalisi. Enen goɗɗo ɗo yo ittu ɗo 1 euro, Allah yoɓitoyama 100 euro. Kala annduɗo ko ngal juulayaagal woni ɗo, wallahi o wakkiloto. Jooni noon sadakaaji mooɗon ɗin, on duwaama addugol ka suudu Allah. Zakka jawdi ndin, ɓay zakka ɓuy ko ɓuri heewde kon ko e ndu lewru ɗo ittata zakka, on toraama addugol zakkaaji ɗin ka suudu Allah. E nder njeetatooɓe jonneteeɓe zakka ɓen, ɓe Allah yewti fii muuɗum ɓen e Suuratu Tawba, "Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin." Haa ya aaya on yaltoy, "Wabni sabili wa fi sabilillah," haray suudu Allah ndun hino tawra ɗon. Tentinii ka o confinement woodi ɗo, tawata alaa ka torete, juma alaa kay juuloyeede, sakko hara rendez-vous ji ƴettete, ko musiɓɓe meɗen dartii, daditii, itta ka jiifaaji muuɗum, no yoɓa luyoye ɗi lebbi ɗo jongande ma février, fewndo en hiɗen e mois de mai. Ɓeeɗo yo Allah yoɓɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi. An kadi noon a anndaa nde nawnaare ɗo ko hombo e meɗen nde accata, en toriki Allah yo nde accu en en fow meɗen. Inchallahu kadi ɗum ɗo wona sabu ko yaafi bakkatuuji meɗen. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, zakkaaji ɗin, musiɓɓe julɓe tedduɓe, sadakaaji ɗin, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗen nodda hay muudooji ɗin fow, jama on no toraa li wajhillah, yo ɗum ɗo fof waaw hewtugol ɗo, inchallahu, fii yo en waaw soodugol o nokku ɗo. O wonana en ɗo, ko ɗum ɗo wonata sadaqatun jaariya, sadaka iloowo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, ka mi darnirta yewtere an nden ɗon, "Iza mata ibnu Adam," si ɓinngel Adama maayi, "inqata amaluhu illa min thalas." Haray golleeji makko ɗin fappu darike, wo si wonaa haray piiji tati. No tawa e majji honɗum? Sadaqatun jaariya, sadaka iloowo. Hannde ni ɗo si juulirde soodama ɗo, hara ko a woni sabu muɗum ɗo, fodde Allah hino rewede ɗo. Ila yawmi an yarisa Allahu al-arda wa man alayha. Fodde Allah, haa Allah rona leydi ndin e kala ko woni e hoore mayri, haray inchallahu baraaji muɗum ɗum ɗi tawoyte ka wonɗa ton, inchallahu. Mi sakkitora yewtere an nde mi darnira nde ɗon. Anniyinooɓe ɓen fii waɗugol sadakaaji ɗin, fii musiɓɓe meɗen faatiiɓe Amerik ɓen. Jooni haldaama, inchallahu, mbuuɗin timmi. En torike ɓe yo ɓe ittir ɗi ɗon, ɓe addira ɗo, wata ɓe firtu anniye on. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala, kala waɗɗo ɗo mbuuɗu makko gooto, fii no o nokku ɗo hara, inchallahu, o soodire. Mi toriki Allah yo Allah dandu mo coronavirus. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, kala waɗɗo ɗo mbuuɗu, ɗum woni sabu haa nokku o ɗo o sooda, yo Allah darnanoy mo cuuɗi ka aljanna makko, ya rabbal alamin. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, kala waɗɗo ɗo mbuuɗu gooto haa o nokku waawa soodeede, yo Allah waɗu barki e ɓeynguure makko, ya rabbal alamin. Yo Allah dandu en alaa e waawata e jogeede. Haray mi daro wanwa ɗo, inchallahu. Haray wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Ko ɗum ɗo haana adondireede e muɗum, ko ɗum ɗo haana ɓurondireede e muɗum, fii honɗum ko ɗum ɗo ɓe faatiiɓe. Yo waɗu fii yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗu barki e ɓeynguure maaɗa nden. Anniyoɗa 10 euro ko fii ɗum ɗo, 20 euro ko ɗum ɗo, 50 euro ko ɗum ɗo. Fii yo Allah ittane annde. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, "Daawu mardakum bis sadaqat." Ñawndire nawnuɓe mooɗon ɓen sabu ittangol ɓe sadaka. E anndeeji mon ɗin, e problèmeji mon ɗin, kala ko jogiɗaa ka ɓernde ma sokola, anniyo 50 euro yo yaw ka suudu Allah. Julɓe Allah ɓen ɓe juula, ɓe janto innde Allah, ɓe toro Allah subhanahu wa ta'ala, o suudu ɗo nokku, o jalbinɗo o nokku, o weƴƴituɗo ɗi tapiiji, o waɗɗo ɗi kuuranji ɗo fop, yo Allah yoɓ mo ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Miɗo tori Allah yo Allah hawru ɗum ɗon hara ko e ma. Inchallah, mi dari ko wanwa ɗo, mi jonnita yewtere nden imam on, Fadilatul Akh Oustaz Cheikh Abdoul Wahab Diakité. Wassalamu aleykum wa rahmatullah. Si ɓe feƴƴi ɗon, inchallah, amiru meɗen Moussa Lareni Sow. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, nene gotoɓe, ɓawa yettude Allahu subhanahu wa ta'ala, duwaniɗen nelaɗo men Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, on neliraɗo yurmede finde tagore. Haray ɓawo ɗum miɗo salmina on salminagol Islam, wiya on assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray no gelorɗon noon, ɗi makuji ɗo, ɗi Oustaz Abdallah Diallo, ɗi ɓe makani en ɗo ɗen, haray miɗo torano en Allah, yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗu en min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Haray yo Allah waɗu en ɓe jentotoɓe yewtere, ƴetta ko ɓuri moƴƴude e yewtere nden kon, gollitira. Haray on nani ko hollitaɗen ɗo ko en fof tora ballal fi sabilillahi, fi wallitagol, fi nde juulirde Masjidu Ibadur Rahman e wonde laaken ɗo e nder Bruxelles. Haray, ko toronirɗen yande sabi Allah, goto kala annuyinoɗo ittugol sadaka e mbuɗi 50, hiɗen toro yo ɓeydo waɗa mbuɗi 100. Siko annuyinoɗo ittugol sadaka mbuɗi 20, yo annuyo waɗa mbuɗi 50, sabuna hiɗen andi, sadaka on ka sumayeɗo haray sowodiray, haray hiɗen toro goto kala e meɗen yo wakkilo, ƴetta ka Allah subhanahu wa ta'ala o neminirimo ɗon, ƴetta ka Allah subhanahu wa ta'ala on alɗinirimo ɗon, haray o wallito fi mahugol, fi sodugol nde julirde ɗo ɗen. Hiɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah on arsuku en jawle laaɓuɗe dagiɗe ko itten sadaka, fi sabilillahi. Haray no gelorɗon noon directeur julirde nden ɗo ɗen, Alaji Tidiane Diallo, ɓe holli julirde nden ko 1200 mètres carré. Joni noon 1200 mètres carré, ko sodete Belgique ɗo ɗen mètre carré goto ko 500 euros. Joni noon on mètre carré goto 500 euros, so tawno hara hiɗen heɓayno ɗo joni yimɓe, haray heɓi ɗo joni yimɓe dattiɓe dari wano yimɓe 1200, goto kala yoɓani en hayso ko 300 euros ma 500 euros, haray julirde nden sodama. Haray noon sen wattani hilla en taway wallahi jama on no weltana heɓe wakkili moƴƴa, kono haray jama on no tora yande sabi Allah, etoɗen ha heɓen liste goto kala anni o ko hoore muɗum woni waɗande. Allah subhanahu wa ta'ala on daali ka deftere makko, "Man amila salihan fali nafsihi." Kala golluɗo ko moƴƴi haray ko hoore makko woni e gollande. Haray sen heɓi ɗo nombre yimɓe wano 1200, goto kala waɗani en 300 euros. Ma ɗum siko wontirɓe wano Amérique, goto kala waɗi 300 dollars, ɗum ɗon kanko haray julirde nde nde sodama nde timmi tis. Haray ko torɗen Allah ko Allah subhanahu wa ta'ala on arsuku en jawle laaɓuɗe ko itten sadaka. Haray mi sakkitora andintingol en aya goto, ko Allah subhanahu wa ta'ala on daali ka deftere makko teddunde, "Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim." Allah subhanahu wa ta'ala on daali, misal ɓen yimɓe okkitirayɓe jawle mum ɗen fi sabilillahi, no fota o sa ƴetti habbere wotere a aawi, nden ɗon habbere ne yaltini bagaji jeɗɗi, bagawal gotol kala yaltini gabbe 100. Ɗum woni a aawi habbere wotere, ɗum yaltinanima gabbe 700. E hoore Allah subhanahu wa ta'ala no wawi sowindirde ha yeeso ton kadi. Haray ɗum ɗo ko ɗum ɗo woni misal ittuɗo sadaka, tentinino wano e suudu Allah ka tawata hara ko sadaka jariya, koko kontiniyata fanni o tino wuuri hay o maayi, ɗum ɗon kay tawoyaymo ka gabru makko, ɗum ɗon kay teddinanoyaymo mandakke makko moƴƴe ɗen yawmal qiyama, ɗum ɗon tawnoyay e ko woni sabu Allah subhanahu wa ta'ala on yaafimo, o naata aljanna ko alda o e hasibore. Haray miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allahu on, arsuku en jawle ko itten sadaka. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah o, arsuku en wawugol finansude nde julirde Masjid Ibadur Rahman. Haray, julɓe musidɓe tedduɓe jonnidiri en juuɗe, wakkilo ɗen sooden nde julirde ɗo. Haray gayne den e ɗum ɗo kadi hiɗen andi julirde no nanga nokkeli buy. Kono noon ɓay ko ɗum ɗo tu woni ko ardinanɗa hoore ma yeeso. Haray goto kala e wakkilo ko hoore makko woni waɗande, "Man amila salihan fali nafsihi." Mo waɗi ɗum ɗo ko hoore makko o waɗani. Haray en torki Allah yo Allah subhanahu wa ta'ala on, jaɓan en sadaka on. Haray hiɗen weltano karama ko ɓen waɗan ɓen yewtere nden ɓen ɗo. Haray miɗo feƴƴinana konngol ngol amiru meɗen on Belgique ɗo ɗen, Bruxelles ɗo afwan. Haray, Oustaz Allah Reni Sow. Haray ɓe ara ɓe hombana en yewtere nden inchallahu. Haray, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasiran wa ba'du. Ibadallahi, uhayyikum bi tahiyyatil islami, bi tahiyyati ahli al-jannati fil janna, qailan lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haray mi ala junnude yewtere nden, haray ara awwalan taw ko weltanagol haray Oustaz Abdallah en e Ceerno Mouhamadou Saliou e directeur julde nden laaken ɗum ko ɗum Alhaji Mouhamadou Tidiane. Haray en weltanike ɓe, haray yewtereji ko ɓe yewti kon, haray ko wattoten ɗon ko hiɗen tori musidɓe julɓe ɓe fof. Ila ɗo haa ka anna on hatti ɗon. "Man amila salihan fali nafsihi." Kala golluɗo hunde hara ko hoore makko o gollani, wallahi haray yo o gollan hoore makko. Haray mi en torike jama on fof lillahi wa lirrasuli, mun kala ko wawi waɗugol fi nde ɗo julirde Masjidu Ibadur Rahmani, haray yo o waɗu, meɗen tori on fi Allahu subhanahu wa ta'ala wakkiloɗen sooden nde ɗo julirde. Sabu mi addana en ɗo qissa hum. Goɗɗo landino demuru ndun wo ko honnu ɓuri demuru ndun kanu.